Joomiraaɗo. Jooni min ko mi wonno wonɗo ni, ni. Hara hannde no jogitino juuɗe. Ƴettayno ɗum jonnam. Min a yewte. Jombaano naagal. Hara ɗum ɗo hannde. Ok, wifi, mi faami idée ma o. Anndi goɗɗo kadi si heɓi mettende, c'est comme ça. Miɗo anndi ko haa honto yiɗuɗaa lan. Mais si tawi Jalika kanko o miijitaaki piiji ɗin 19, tawata ko ɗin o watta, y a pas de problème. Ko yelinoo, ko faalanoo, ko luttugol ka mon ton. Ko yo wonu ton, c'est que o iwa ka dewgal makko. Allah waɗi o tewike, o waɗi lan. E ko wowluɗaa kon kadi, mi faami, mais ça reste un sujet à réfléchir là-dessus. Ko mi duwa miijagol fii mum pour le moment. Ɗum noon kadi waawata gasirgol genre wa si tawi hara ko hawjere. Ko ƴettante lan, parce que yo Allah dandu. Si min mi jooni ɗo miɗo jombude ma, jamaa on ko sikkata kon no ton, jamaa on ko miijotoo kon no ton. Mais Ni, fus alaa ko jamaa on miijo, parce que fof anndi Jalika ko waɗi ko. Jalika ko wamma waɗde ko. Fof anndi Jalika ko woni waɗde ko. Quartier on fof ɗo anndi. Yimɓe ɓe yewtii mo, alaa mo waajaaki o. O jaɓaali fes, o jaɓaali, o alaa kadi jaɓude. Jooni noon ɓay kanko ko ɗum ɗo o suɓi aduna on, yaarugol ni, acca dewgal sunna e farilla on, tantoɗen mo taw o jokka ɗum ɗon. Parce que so retrouvé o wonay tranquille. Ɓe ɓay noon ni ko aduna on ɓurani mo, accen mo taw o jokka ɗum ɗon. Min waɗen tun ko min mo makko. Ɗum hewta e miijitagol. Ta miijito ɗum, ta junnu miijo few. Bonna ɓernde ma ɓuri déjà ko ɓernde ma nden boni ko. Sellu ɗon accir noon miijo. Taari hannde ko wonɗaa ɗo, a hoorike a lanni direct. Bone ma Allah e miijo fii. Hay golle mi alaa wawde yawgol. Fii ɗum ɗon. Imagine ko mi ƴettani kon Jalika. Mi piiji ɗin fof, kono yonata kon debbo. Accir noon souci ma on. A hoorike a lanni direct. Ta miijo hannde, ta sonjo hannde fii ma. Taw hara gooto warete 10 surra ma. Ɓa Allah waɗi menen meɗen ɓaawo ma. A, min e neena. Menen fof meɗen e ɓaawo. Jooni waɗen. Ok, wifi, je te reviendrai, quoi. J'ai besoin d'être seul, hein, s'il te plaît. Ɗum ɗo so heɓanay noon. O waɗani ko min ko. Ko lanni peetude pi, pi, pi noon. Ɓano Allah waɗi o jaɓaari. Jooni kanko yo jokki aduna o. Min si a jaɓanay, sa jaɓi ɗo. Dewgal ngal ko heña heña wonde waɗde ɗum ɗon. Haray problème fof so alaa. Kanko yo jokku aduna o. Ɗum ɗon mon en. A wolnay lan goonga ka, a wolnay lan goonga. Tigi ɓe on anndi. Tigi ɓe on anndi waɗata so woni ɗiɗo. A haalnay lan goonga ka, a haalnay lan goonga ka. Neene, onon tigi ɗi iɗon hanni, e iɗon anndi on no mi wayri. Mi anndaa de, mi anndaa de, mi anndaa de. Min mi fini mi tawi on no waali takko am. Hay si mo waali takko ma, a haalata ko honno anndiri, parce que aɗa anndi fokke ma o waalo takko ma. Kono anndi, a watte yeddugol jooni woni. A watte yeddugol. Min noon si mi wi'i a hersinaali lan haray mi fenii de. Neene. Si mi wi'i a hersinaali lan haray mi fenii de. Ɓay hino o no waɗi lan jikke. O no okki lan teddugal. A bonnanii lan ɗum ɗon fof. Jooni hay min fotti ma mi uggino. Bonana Allah hersa. E, an a hersini, a nanta ko mi haalan maa ko. A nanata, a jaɓata, a faamata, a yiyata. Neene, nan nande ɗum ɗon fof kono e. E, a hersini lan. Allah min mi anndaa e on taw. A anndaa mo ko honno jogoɗo tumbere danki. Enen nde kadi wo on yiidino yeritike nagge ñande fuɗɗi. Neene, ɗum ɗon o tooñata few. Neene, min mi anndaa on suka ɗo. Min a hersini lan. Min noon ka hen so anndaa ɗum ɗon fof. Ko honɗum jooni mi waɗi? Hilan ƴettude wifi mi okka mo. Hay si mi waɗa ɗum ɗon jikke goni. O wi'i o faalaaka fii ma ndi fidda. Neene. O wi'i ko fii ma on honto tigi ɗi waɗi o faalaaka mi. Mi yehi mi tuubi, mi fawi juɗɗen ko ɓaawa mi jeeji han mi ronki. O wi'i o faalaaka ma ɗo faala, mi faala bandiraama ko mi faala ma. Yalla o ɗon hatti haɗi ka. Alors que si o añi makko on seedi, o jombaali goɗɗo goo. O fof obligatoire ma o jomboya goɗɗo goo. Jooni noon ɗo yalto jomboya goɗɗo goo, mi naɓa wifi o jomba on ɗum. Neene, wifi ɓiɗɗo ma on. Ɓiɗɗo goɗɗo goo. Neene, cousine an ndettoto ngokkon moodi an. Birɗo mo wayni faala ton. Ko jombo goɗɗo yalta ko famille men. Kono neene, ko yo anndu mi maayagoy. Accine lan ɗo. Ko jikke ɗen faala yo gon. Neene. Ka ko mi wiya ƴetta kele ma naɓa ko suudu moodi ma. Ko mi wiya ƴetta kele ma naɓa yaago danki moodi ma. Neene, ɗetton wifi ne wowli. Moodi an neene. Wifi wolo anndude ma an e on suka. Mo anndi ɗo jooni an a yeddi, a wii a anndaa o. Onon le anndi. An e wifi, ƴawrata, joldata, ƴaalo, falo, ko an e wifi. Jooni noon si a wii a anndaa o, ella alaa. Neene. Ay, to a nunɗanaa ella, ndetta wifi mi okka mo. Si a nunɗanno lan, mi rewayno nano e ñaamo, ley e dow. Si no yewtara ko moodi ma. Ɓay jaɓan non nangol lan min. A ɗettirii lan gaño. A ɗettirii lan neene goɗɗo goo. Mi ɗettirto a ɓiɗɗo goɗɗo goo. Si Allah jaɓi. On gaño. Jen abbeejo ko soɓe wonno kaka fijira ɗetton kusina okko moodi an neene. Neene. Fii Allah ko toon hulɓina woro. Annde ta fuɗɗike lan janfagol. Hari ko tanti wi'ata. Wona ettude neene, neene. Ɓay hannde maapa ari. Ɓay hannde a maapike. A wi'ay lan neene. Ñande wonɗo tawi a maapake, a welti. An e moodi ma welti. Yo waɗi lan gaño. Yo waɗi lan seraajo. Yo ñaama jawle. Hannde a wi'ay lan neene ɓay goɗɗum alaa. Kono en laala. Min mi inni on tanti, min inni on neene, ɗum fof no fotana. Min ɗama piiji taw. Sabu no sikki ko mi wonɗo. Lan faala yawde yo, mi faalaaka yawde. Parce que fus alaa lan marsi daga. Billa wala say lan juɗɗo ɗan susini. Min ko programme ji ma ɓe. Billa wala. Ma ɓe ji hafi. Fus alaa lan marsi. Min ko mi anndaa say toon jiyata o kiran beste. Hakku no wama. Parce que tawi nga debbo goɗɗum daɗɗa yiide nafa mum, jokka. Tawi noon a yiide nafa mum, ɗum ngara intérêt alaa. O ɗum goɗɗo wona ko goɗɗum, mi waawi, tawi mi naayi noon noon. Noon ɗa ɗum mi maapin ma. Nafa ma ko nama tennude. Goɗɗo ma o ko goɗɗo ma sina yaade kila destin. Ko problème mum. Hara noon problème mum na ko sinani ko koye metti tanmi. Hara koye merita hay wongol problème. An hay faɗal ma taƴi ko problème. A kadi tawi problème haa feƴƴita. Min ni, no, ko woni kon hoore amen ko min nete problème. Allah dande noon ɗum ɗon goɗɗo heɓude ɗum. Sifirande toujours nan ka. Min mani woni toon. On ɗo na ɗo, min ɗa wonde ɗo, ko kon jombaɗo o arti ɗo. Parce que depuis an mo Dakar. Ni ko mi won ɗo. Sa nani noon problème, tigi tigi ko min wonde mum. Ande ko hawa mum. Ko honɗum noon waɗi? Ita takko, ɗum waɗi. Ndiyon kon e cousine an e moodi mum. Ɓe gayni fes. Ɓe gayni fes. Yo noon, min miɗo jiɓi wo ko honno min ƴettitirta ɗum. E hino piiji ko waddi ɓe kon. Si a ndaari, a taway mo be oya gorko no mari goonga. A faami? Kono si a ndaari kadi, ɗum noon waɗi sombo e seedu min ko ɗum ɗon taw. Cousine am, o ari o haalanii lan. Première fois maɓɓe on waddugol. Mo moodi makko no addi jiwo ka nder suudu. A faami? Min mi cousine, watta hakkil. Moodi ma wata addude jiwo ka nder suudu. A voyage, a yaha nokku hiɗa ka nder quartier ɗo. Yalta tun o adda jiwo, maɓɓum ka hakkil ma miijitoɗa moƴƴa. Si wowla piiji ɗo. Min mi sa tawdi ɓe, sedduɓe ɗon. Mo gasa, hara ko wona aseede ley. Min ni ta wowlu fus, on no muññike. On, même pas un mois, même pas même 2 semaines, même quand on répéti, wonde ma cousine an e gorko, moodi makko tawdiiɓe ka danki. O ƴetti gorko waddi mo ka danki nden ɗon. Donc, min noon, moodi makko noon alaa ko min geraali. Ko kanko mo haɓɓiti jiwo on valise mo. Jooni o valisama, kanko e jiwo on fiddaara on. Ɗo, kawa e kawa men yewti, nena men yewti, alaa wo mo yewtaali. Ko men makko sakkiti yewtude. Grand jon ko fayda ko raɗi, ko ɗum ko raɗi ɓe ranka makko. Ko jolli ɗin so. Way noon ɗum ɗo, ɗum ɗo jari, min hara min ko hoore am ni. Si mi tawdi ɓe wa e goɗɗo ka danki am, billa walla mi beebinay, mi beebinay ma kanko ajara ɓe ni tinde tasande taw. Si mi nattamo kama, min hara ko min. Min suɓaɗi piiji ma, sa yi warani kamo, billahi no meri. Goɗɗo suɓay ko waɗa, si ɗa wondi e moodi ma, a suɓay ɗi waɗa, a suɓay ɗi gera, a suɓay ɗi golla, a suɓay piiji ko waɗata ko, billahi no jari. Waynama. Mbiɗi no jari moodi, so fi ko. Uta, yo uta, yahay ha ko mi haali ko yalta. Goɗɗum no lew. Goɗɗum no lew. Sina jam fa woni lew o, en tout cas ɗo goɗɗum no lew. Cousine ma waɗi ɗum ɗon ka. Cousine, Min ngam waɗi ni lan, parce que tu m'as appelé Min yewtude oya tuma mi yejjitike, mais anni a haalanami ɗi kesin ɗo hakkunde. Anndi ɗo hecca. Mi fala ma tan haalango. Mi satti e an seeɗa. Parce que piiji buy mi waɗiima, mi proposaniima piiji buy, a jaɓaali. A faami? A waawi ko mi etaaki, a jaɓaali. Mo haala ngol mo hari goonga kam. A faami, min mi hersiima. Ɗii piiji ko mon ma haalande kon fof. Tawi ko biro on wellaniiɗo kon. Yo mi waɗani. Ko min ɗo tigi, tigi, tigi o, mi yiɗaama. Giggol gootol mi alanaama. Ɗum ko wonɗaa wiide ko nan jokku ma fof lan haalande ma piiji. Ko affaire birde juuɗe haa hannde mi yiɗaa ɓe. A faami? Ko neene am, ko kamɓe wonɗaa okkude e ɗii piiji. Ko wiyata hay o affaire programme jiwo. Ɗi déplacé nooɗo yehi ko na waddu ma e ɓeyngu ma, e o gorko wadduɗo ma e ɓeyngu ma on. Fof ko toɓo neene am, ko neene am e ɗumani waɗi ɗum fof kilanji. Fii ɗum an e ɓeyngu ma no seediro, ɓe ƴettalan min, ɓe okka ma an, ko enen ɗiɗo jommindiren. A faami, ɓay ɓe ñiiriima goɗɗum. Sabu ɗum ɓe waɗani ɗum ɗon ɗum. Normalement, mi doit ka haala mi weltugol ɓe façon ko neene am jaara ko ɓen heɓi lan, mais piiji gono toon si hewti. Abi. Taway? Abi. Faala ñinnude. Ko biro ma tanti an woni waɗde ko woni waɗde ɗo. Fof ko kamɓe waɗi. Ko ko mi renvoyé ɓeyngu am. Ɗum ɗon fof ko biro ma. Fof ko kamɓe waɗi. Fof ko kamɓe woni ukkaade e nokku en, mi ar mi haalana ma piiji gono toon. Kono mi ndaari tawi mi naati e nder erreur ji ko mi anndaa fii mum. Mi jooɗi, mi haali ɓe kadi min yo ɓe ngaccu ɗum ɗo. Ɓay noon mi ndaari mi tawi kamɓe ɓe faalaaka changugol. Min ni an jooni min yo mi ar mi haalana ma. Parce que min tawa déjà ko ɓe on ɗo mi iwa woni ko amen, mi yaha woni fes. Ɓe acce la woni iwgol. Seri min mi yehi parce que ɓe tan aɗa accugol men faamondiren. Ko premier de, min mi yaha mi wiida e biro ma, après mi ara yewten. Ha, min ɗum ɗo mi yaha e wone nan. C'est que ka nodduɗaa lan ɗo, mi ari ɗo, no wela lan yo yewtu. Faami. Mais mi yiɗaa piiji goo kadi hakkundeji. S'il te plaît, donne-moi tout temps, mi yiida e biro ma, min yewta. Ɓiɗɗo an nini, je te promets. Mi yahanay ɗi. Ko mi raɗi mo, mi yahanay ɗi. Min ɗo, ɗum ɗo, min nena ko woni waɗde ko lanndina mettugol, wata waɗde kadi si ko ɗum ɗo. Ay, parce que hokkike erreur ji, ko mi waɗi piiji buy. Ɗum ɗo mi tawi, mi regretti, wallahi. C'est bon, min ko mi natama. Je te demande pardon. Non, non, tu es déjà pardonné, tu es déjà pardonné. Waɗi min ko min ma kon, s'il te plaît. E jooni mi ndaara. Ɗum an yiɗa wo, après mi watta si. Ok. Merci, la yaade ka mon to nan. D'accord. Merci o grande, billahi. Har nene ukkilan e piiji, mi waɗi erreur ji ha. Kono ɓe Allah walli lan, mi retrouvi hoore an, parce que ɗum ɗo ko Allah walli lan. Mi yahay, mi iwa toon fes, mi iwana ɓe ɗen galle maɓɓe. Ɓe jokko ha ñande, ɓe tawi no moƴƴani ɓe, o ñande kala ɓe tawi moƴƴana ɓe, o gasa ɓe sela. Donc, ha ɗum.